noon tigi bandiraɓe ƴeew Djily TV télévision aynaɓe bandiraɓe tedduɓe joni leñol men watti maadi immeuble uji nder ladde e nder lugge ne jogui beyi ne jogui baale ne jogui nayyi ne ɓorno ko yooɗi ne resa rewɓe yoɗ ne ñamka weeli gaynako ko waɗi nafoore. bandiraɓe tedduɓe an ƴeewowo vidéo o so woni ne welma wat abonné. Bandiraɓe mi ɓooyi wadde insisté ɓeɗo wi mbaɗe abonné. Djily TV dañi duuɓi ɗiɗi en koɗen dañ 100 000 abonné won ujunnaje nogas abonné. ɗum noon siko woni ne welmon mbaɗe abonné mbaɗon partage lien o mbaɗe abonné no feewi beele mi hen dañ temedere ujunere abonné nder Djily TV télévision aynaɓe.